Bandiraɓe tedduɓe bisimilla moɗon e dow sen meɗen YouTube woni Pulaar TV. Kala ɗo gonɗoɗon ciŋe dow ngoɗo hello YouTube noon kala mbimoɗon bisimilla moɗon e dow hello he. Hande so geno haaji mayen kal mayen mbaɗ cimtule gurnam Yero Doro Diallo. Hol gonɗo Yero Doro Diallo gurnam makko ko gollino nder hema mbaɗi hen jubbande seeɗa gam famminde bandiraɓe holi Yero Doro Diallo. Kadi ko fof bisimilla moɗon e hello he mbaɗi abonné mbaɗon kadi partager beela ma yaaja ngam no heɓa vidéo onon kala bisimilla mon. Hol gonɗo Yero Doro Diallo. Yero Doro Diallo yi aduna koye nokku ɗo wiyete Beeli Lugge e nder falde Magama diwan Gorgol Mauritanie. Nde o heɓi duuɓi 6 hono no ɓi pullo kala ni waɗa e alluwal Qur'ana adi windandemo alkulal ko kaw makko ina wiye Mamadou Goral. Nde ummi e juuɗe on o fayi koto wiyete Lambago e nder dowla Sénégal. Ngon ko wuro toroɓe caggal ɗum o fayti Beeli Nayɓe. Nder ummi kadi Beeli Nayɗe wurti koto Mauritanie e wuro wiyetego Tasor ngam jokkoyde jangde e juuɗe kaw makko goɗɗo. Caggal Tasor Yero arti e Sénégal e wuro Matam. Naati ɗon e duɗal Araba ko ɗon o waynori ngam yaade Misira leydi Égypte. Kono e kayeteji makko lawɗinaɗi o jibina koye hitan 1947 e wuro Lumbol Samba Abdoul e nder falde wuro Sogi to diwan Matam leydi Sénégal. Hakkunde mayirɗo hitan 1959 e darawɗo hitan 1960 o meni lawol fayde Misira woni leydi Égypte. O yetti Égypte walla Misira ko hitan 1966 caggal nde waɗi duuɓi 6 e lawol. E hitande 1966 o windi e duɗal biyetengal Al Ahsara. E hitande 1968 o heɓi brevet makko. E hitande 1972 o foɗi bac o fiye jifa makko tawi alanama tana. E hitande 1973 o windi e duɗal jaaɓi hattirde Égypte. E hitande 1978 o heɓi licence makko. Ko woni to Misira ko fofu kanko fof e wonde jangowo baɗɗo jangde himme mum dowrowo haɗanimo waɗande leñol ngol ko majjata. O yuɓɓini jewte Pulaar e radio Caire tuggude hitan 1970 ha hitan 1971. Omo jeeya adduɓe miijo e darde ha kawtal jangoɓe Pulaar e leyɗele Arabe ɓe sosa. Ko kanko wonno kalfinaɗo jangde e gueɗe pinal fedde nde. O wonino kadi gardiɗo jayde wiyetende Peeral. Yero ko wittiyanke windiyanke mawɗo gila mo woni to leyɗele Arabeɓe. O windi defte kewɗe jangaɗe kutoraɗe sanne e nder ɓiɓɓe fulɓe. Ene jeeya ɗen deftere Taro Samba e Kumba celluko Pulaar ndikiri joom moolo. Yoga e ɗeɗo golle o gollidɗi ɗum koye ɓen worɓe gendiyankoɓe ɓe wurno toon to Misira. Tawi kadi ha hande guidgol tabitgol woni ɗon ha wolti e ɓesguji mabɓe gaye hirnangue Afrique. Ene jeeya ɓen worɓe Tafsiru Jiggo yo Allah ɓuɓanmo jaaɗo to Bakaw Ɓogge gonnoɗo jagorgal cellal nder leydi Mauritanie. Souleymane Kane jaaɗo to Williams Guidi Maka gonnoɗo hoorejo duɗal ɗemɗe gendije e Mauritanie. Abou Ousmane Ba mo babaɓe looti. Yero Doniel So jaaɗo to Barkewel janguinannoɗo arab to duɗal jaaɓi hattirde Nouakchott. Abdoul Bari jaaɗo to Tekan janguinanoɗo arab. Souleymane Dia jaaɗo to wuro Bosiyaɓe to diwan Barkewol jangguino anglais to duɗal jaaɓi hattirde Nouakchott. Ene jeeya ɓen worɓe ko wayi hono Kalidou Gori, Djibi El Hadji Belal, Demba Bari, Demba Diallo, Haruna Korka Diallo. Diop Mamoudou Dali jaaɗo to Seyni Madi e nder falde Mongel Mauritanie Gorgol. Hamidou Samba Gaynde jaaɗo to Jowol Sare, Samba Ousmane Galal. Aboubakry Belal Diallo jaaɗo to wuro Awoynata janguino arabo. Ene jeeya ɓen worɓe kadi hono biteɗo Abou Mberi Diallo. Yero arti e gendi mum Sénégal ko hitan 1981 e hitan 1982 o tawtorama cosgol kawtal Bordeaux. Tuggude nde naati e leydi ndi fayde ɗo rutti e joomi ko ɗo o gollenima leñol fulɓe ko mayata wawa ubbade. Yero udditi duɗe kewɗe sanne nde tawno wonno e fanare makko ko beela kala ɗo ɓi pullo wawi wonde ene serta humam binnagu.
o laatima kaddi gurdam makko tergal gurngal fedde ɓamtore Pulaar Sénégal. ɗo rutti e joom makko ɗo horago fedde nde wonno koye juuɗe makko o waɗi hen warñede makko ƴiƴam makko ha ko weeli eko metti fof tawtimo hen. o jeeya kadi e ɗen dosɗe yummaje eɓɓore wiyetende arede nde ardino hono Soña Fajarba Diallo. e nder nden ɗon eɓɓore ɓe cosi hen goomuji ɗiɗi patam lami, goomu fulo e wallifo defte diine e goomu windiyankoɓe ɗemɗe gendije. goomu fulo e wallifo defte diine, goomu ngu waɗi ko ɗeɗo terɗe: Souleymani Mal hoorejo goomu ngu, Yaya Bolol Dieng, Haruna Hammadi Gaye, Ɗaha Moussa Sow, Alpha Moussa Aw, Yero Doro Diallo, Alassane Hamad Sow, Tano Kande, Moustapha Najiru Sall, El Hadji Ibrahima Eska, Abdoulaye Djibriru Djeyi, Ibrahima Amadou Kane, wondude Aboubacry Athia e Mika Diol. goomu fedde windiyankoɓe ɗemɗe gendije: Yero Doro Diallo, Aboubacry Dem, Soñan Fajarba Diallo, wondude Mamadou Ndiaye, kañum e Fari Silat Ka. bandiraɓe, ɗum ɗo ko jubbande seeɗa e gurdam Yero Doro Diallo, taw ko gendiyanke daraninoɗo leñol ngol. kanko Yero Doro Diallo eɗen gandi hono no mbiɗen ni e nder ndeɗo windande o gollima golle kewɗe, o windi defte kewɗe, o yuɓɓini jewte kewɗe. ha oɗo ñallungo hande mo gonɗen ɗen ɗo defte ɗe o windi ɗe, leñol ngol kala ina rutto e ɗen ɗo defte ina jangga ɗum ina weltoro hen kadi. wonin leñol ngol kadi gartam mawɗo ha tengti ɓen hutortoɓe taw ko bindol Pulaar. Yero Doro Diallo yuɓɓini jewte kewɗe taw koye radio ji kame jewte dente ɗen ɗon jewte ha ñallungo hande keɗeteɗe e dow internet e dow téléphone aji ordinateur uji ko nandi hen. jewte baɗɗe nafoore kala ne kiɗɗa ɗum mawr ko jubbuɗa hen kaɗa naftoro. waddi duwanima leñol ngol kala hono Sankara Yero Doro Diallo, e ndunima ɓiɓɓe leñol ngol kala hono Sankara kala gendiyanko meɗen darninoɓe leñol ngol. e ndunima kadi leñol ngol gendiyanko mi heddiɓe hande ɓe gon tottaɓe gurdam cellal judde balɗe moƴƴude battane beela gollal ngal ina jokkan taw so tawi lamma tasani juɓɓi gasani. wadde sagataɓe leñol daroɗen gollonɗe leñol meɗen beela leñol men leñol Pulaar ɓamto yaara yesso. hande ko ɗum ɗo woni arsuku moɗon e dow hello meɗen YouTube. mbaɗe abonné, waɗon partagé taw ko Pulaar TV. onon kala on jarama e sawtol musidɗo moɗon Mamadou Sow lolliɗo Kamale e kuɗol Ndiaye Saydi Amadou.